Assalamu alaikum wa rahmatullahi fedde kelle fu ya salminama no feewi hamadi kelle mi rokkinoma aadi hanki gonnomi ko nder wuro mbimi somi artima dañ ko mbaɗanmami hen tafsil seeɗa ko yowite banggal uddal madina maayo madina maayo so yiɗi famde histoire mum a yahan caggal seeɗa ha gara hitande wiyetende 1855 eɗen ganta fuutankoɓe ngari ewa kañum en tacciri to suudu kulle ɗo keydi oyo to banggue andi on saaha leydi ndi joguino hen sembe ko masalankoɓe ɗum waɗi ɓe nangodiri ɗon to dande maayo ɗo ha wuuli joni noon kasankoɓe royomde kaso o ɓeɗon dañi hen yantuɓe e Alhajji umar kadi dañi hen yantuɓe ha joni e ɓeyto tubakoɓe wonno tubakoɓe en tan mbaɗi pénétré en gaari hankadi goto fof no daara hankadi to ñiɓiri hunde mum ɗum waɗi kamɓe kasankoɓe ɓe ɗum jogui noon galle mawɗo galle Hawa Demba yamɓe kamɓe laamoto royaume kaso eɗen gandi leyɗele men ɗeɗo fof taariko woni koye gotum ni Mali en Mauritanie en Sénégal en Guinée en wonno on sa leyɗele ɗe wona frontiére uji gonɗi en hande ɗi wonno toon hanki joni noon nder galle jalluɓe e biteɗo Sambala Hawa on kañum yanti koye tubakoɓe o wadde mabɓe masalaha o rokkiɓe nokku ɓe mbiya ala ɓe coore makko nokku ni ɗum woni to Madina maayo ɗo ɓe puɗɗimade ɗon nokku e kono garnison ni ɗum noon waasi welde hankadi fuutankoɓe ɓe ɓen noon tawa taccino oyo to kucci hedde kuñakari en eɗen gandi kanko Alhajji Umar o ari kuñakari o yawti ɗum ɗon kadi ko histoire mum kewɗo banggue deftere mum wonde sen ƴeewi goto yimoɓe fulɓe on sahana jogui tan lappul toɓe ndewi haaɓe jottoyi hedde ñooro en foof ɗum woni on gorko biyowo ha joni o wiya Allah ya Allah yo Allah hoynu jaggal kuñakari koyɗo beelol nannoɗo seyko ina ara ronki fandade koɗo mum dogi molo yi to kaaƴal guide wummi leydi Moriba ceɗɗo mo ronani basal joom gaydimaɗi lolluɗo joom gemba lefol gotol tejjiɗo nadde jeygol kefere yeddata ɗum o wi wendogo Madina yellimano haygel tawaka manan worgo e genar e boche ɓen gadi wadde jeygol nde la o yirlaɓe garno toro waɗi hoore wotere goto ruttaki caggal o wiñande hen ko alkamisa nogasi jeeɗiɗi tawa aljumana tijja wattan jumadu luuɗa ɓiɓɓe Moribana jangguini debbo jarejo ina yima debbo masalanki ina ama bawɗi ina dilla nder tata beytina mbeyta boowal o wi adunoɓe mbaali nder tata wattindiɓe mbaali boowal anani o wi tawɓe tawaɓe fof ndendi karani ɗoygol on jamma gorko masalanki wiyata condi hewani ñande mum debbo masalanki wiyata condi hewani ñande mum condi de heewi heddi kure kuuɓe condi fella condi gasi ñaaƴe pella ñaaƴe gasi ñebbe pella ñebe guerte mabɓe pella haylambe rewɓe pella lamureji rewɓe pella wendogo sincu kala boni ya woyli hooti bambara ha ñooro gural mamen anani o wi ko seko men wawi daaka o daaki gawri ñaama gawri gasi ñebbe ñaama ñebbe gasi guerte ñaama guerte gasi ha ko ñaama hay follere nde ala lamɗam ñande Seyko Umar dawi ɗon o jippi e wendu Karhora ñande Seyko Umar dawi ɗon o jippi e wendu Simbing Allah waɗi wendu faabi talibaɓe jari looti o ñande Seyko Umar dawi ɗon o jippi e wendu Jooka anani ñande Seyko Umar dawi ɗon o jippi e ñooro gural Mamadi goto haalani konngol Mamoudou Siré Des ko ɓi laamotoɗo Bambara hirsa e galle Bamum goto haalani konngol Modi Siré Des ko ɓi laamotoɗo Bambara hirsa e galle Bamum goto haalani konngol Cema Labantile Des ko ɓi laamotoɗo Bambara hirsa e galle Bamum goto haalani konngol Yempele Cema Des ko ɓi laamotoɗo Bambara hirsa e galle Bamum goto haalani konngol oyi koni talibaɓe ƴeewi hawtare guelaju Des nde foof e tijjade lefol Bambara ko ɓi laamotoɗo Bambara hirsa e galle Bamum goto haalani konngol ɓoggi kaɓɓa e bamgal dasa haɗamo rondi beyejo jippani ɗum ceeki reedu jaltina alhaali sare boowal so wonko Cema wawno bami Seyko bonni eyo joni noon en jahani on banggue hankkadi o continue ha yetti nokku e nder Diafunu walla nokku e mbiyannomi e nder Bakunu joni noon o ɓennani on sahana tiiɗi ɓennude o arti nde o arti noon kanko oɗo mbiɗen kamɓe nde o arti nde o tawi noon hankkadi caɗele mbaɗiga caggal par ce que tubakoɓe gaari nana jogui nokku no jogorima ɗum to Madina maayo ɗo ɓe coode nokku o ɓe coori nokku o a ɓenama haɗon garnison omo andi ɗum ɗo kam ɓooyi joni fof pelɓudel koko waɗata
kadi ganduɗa kanko oɗo nde ari nde ummi kuñakaare aɗa nde o hocci ganduɗa leydi on sa to wiyete kasakkeri on sa babuno no wiyeteno noon leydi kasakkeri he nde o ronki ɓennude toon noon o arti caggal makko yo nde o ari ngol ɗo noon nde o ari nde o hooti ganduɗa o iri ko laawol ɓaleri ngol anani sona ɗum laawol garnol ngol nde ummi lagine tan ko kuulu o yeehi o ummi ɗon hucci marenna en kuñakaari en hankadi o acci laawol cangol maggi ngol woppingol banggue jafuno to haw yetti ñooro en kaari joni joga e jimi tan kalanode on sa nde o ari ñooro jimi ɗi no wawi continde taarih o photo rewno fof trace mum no woodi binde mum no mofta wonno baba namni o tawi ɗum ɗo no winda ina winda no mofta eyo ko hon noon joni noon nde o arti caggal nde o iri laawol ɓaleri ngol o ari ha toyite tomoro anani o hucci saabu siré nde o ari on sa noon tawi haareji ɗi no mawni ko accuno caggal ko hakkude population ngaji gonɗi ɗon ɗi kadi neɗɗo mo toɗɗino yo won ɗon gardiɗo on wiyete ko ceerno Djiby anani on kuñakaare ɗo wonno anani ko noon kadi oɗon kañum haare mum ganduɗa e ɗiɗon population e newaki kadi français en kadi gaari ɗum ɗon kadi wonti han kadi haareji ɗi keewi joni on sa français en tindini ɓe mbaɗ fédération kamɓe kasankoɓe yoɓe ndendu awa ha joni pour haɓade oɗo e masalankoɓe he e mande en foof anani hankadi hay yoga e ɓundunkoɓe ni fulɓe ɓundunkoɓe foof jante mabɓe wonnoɓe beltanaki ha joni ganduɗa oyto banggue ɗum woni poɗodiral ngal yeehi juuti nde mayirde 1854 ɗum woni 1855 anani ɓe mahi ɗon tata ka noon to Madina ɗo nde ka ɗon tata maha nden hitani tata kuñakaari no maha e tata kolomina ɓenno mahi to ɗiɗo tataji hankadi way ko nokkuji ko garnison ni walla nokkuji tan awata yimɓe jangguinte haareji joni noon won wiɓe noon awa tata kuñakaari kolomina fof maha ko 1855 no taari holliri tan joni konngol gongol ngu tata kolomina e tata kuñakaari ka ɗum ko 1856 kono haala konngol gannol ngol ɓuri jeccude e yimɓe haaloɓe tarih e kanko Alhajji Umar nde ummi ɗon noon mbiɗon ngol ɗo ardi ko laawol tomoro ngol ari ha saabu siré ɗum waɗi ko 14 avril 1857 anani on saa noon nde o yamiri yimɓe makko ɓe awa ha joni yoɓe jaa ɓe jana e français en he anani eyyi ɗum waɗi ha joni yoɓe jaa ɓe janoya e holtoon awa ha joni ganduɗa 14 avril 1857 ko nden ɓe jani e tata Madina nde tata Madina ka anani on saa kanko noon omo saabu siré eyyi kanko on saa gardiɗo oɗon kono ngal ɗon koyngal lefu jawoyangol e Madina jomum wiide ko Mamadou Amadou ɗum woni Mamadou Amadou Koro walla Kourou on ko wan yettete on ko e wolde he heddi ɗum waɗi ganduɗa ko 20 avril 1857 anani ko hon noon tawa kanko noon hankkadi ɓe jeeyi haɓe nangi nokku o omo ngabbi omo yowa drapeau dow ko ɗon ɓe camminimo anani e ndel ɗon wolde hakke temettati tati kay awaɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɗon keddi anani ha joni e konuji fuutankoɓe he hakkude noon 20 avril fade 25 avril nden balɗe haare nde deeƴi seeɗa kono noon wonnoɓe poolama kadi ɓe jaɓani ɓe lunguitoy ɓe garti eyyi ɗum waɗi le 25 avril anani ha yetti 11 mai to ko toon haare nde fuɗɗiti 11 mai tawa hankkadi ceerno Djiby o waɗama ha joni gardiɗo kesso wonno o to heddima e wolde arande nden kadi ñande mum ɓe janoyi tata he kadi ko jamma 1 heure de jamma anani ɓe ñalli hen ha 11 heures nde ɗon wolde kadi hakke temettati heddi hen kamɓe temettati amata ko temedɗiɗo maayi toon temedere arti anani nde ɗo haare kadi welani gati mi jeeyi noon haaɓe ɗeɓi folde tubakoɓe nde on saa ewa ɗum ɗon noon hankkadi ganduɗa renforce ari ko nanta fédére ba fédére fof ko nden o ari ananti fédére ba ko nden ari wonnoɓe nani ga o welani kamɓe taw ɓe jogui ka mabɓe to darto hedde Podor en tubakoɓe ko toon tellori maayo ngo joni noon juillet 1857 kadi ha joni kadi ganduɗa koyngal konugol ngal itta ko ñooro ngal wiyete ko elfeki on woni mawɗo koyngal ngal alfeki on ko ñooro iwi anani hankkadi on ne ganduɗa on nde ari nde on ko an yettete e Mamadou Amadou oyto ko wan ayto ceerno Djiby o kañum ko ban on kañum tata kañum lomtinoma anani on watta mawɗo haare nde ngal ɗo koyngal konu joni noon to banggal tubakoɓe to wonto ko biyeteɗo Paul Hall anani on ko neɗɗo bonɗo wonno ko métis anani kanko gan bammakko walla yummakko gooto e ɓen kay ko ɓalejo tan tawa tubakoɓe mbaɗimo ɗon hono gouverneur to Madina maayo ɗo ni on saa drapeau français o winda hen ko Jésus fils de Dieu hankkadi wonti hankkadi way kono haare hankkadi ni
kamɓe ɓe kaɓanta ko chrétien yagal ngo yo tabit awo kam fuutankoɓe to winda e darapo maɓɓe ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah. joni noon caggal wolde 1857 juin nde kanko Paul hoto wonno mawɗo e Paul Hall en ɓe goni bonɓe généraux ji tubakoɓe on sa goɗɗo ne wiye Gérardou e goɗɗo ne wiye Lisette anani ɓeɗon goni ha joni ganduɗa mawɓe konuji tubakoɓe on saa to fulɓe ga noon ko faabiran wiyetema madrasin en e ko wona ɓeɗo. joni noon ñande 18 juillet ko nden Faidherbe ari na arde renfort kamɓe goni ganduɗa watiɓe ɗon fuutankoɓe définitivement to wuuro Madina Maayo ɗo ko ni librira e juuɗe mabɓe awa kanko ha joni ganduɗa on saa kono fuutankoɓe huccude wiyete Kunja anani ɓe gonton hakke lebbi 5 ɗum ari ko janvier 1858 nden hitande Alhajji hooti ha hoore fonde anani o ruumi to ndewnen ga noon ceerno Djiby o warama nokku wolde no wiye Tuntere o arti eyo joni noon ko tarih ono juutiren kono en kaɗan ɗo ɗona ñande wonde inchallah nde o arti noon ngol ɗo hankkadi o soggi lawol ngol ha yetti Ségu ɗum fof kadi no waɗi tarihaji mum haade makko noon to bakuno e nder carte hakkude makko e Karunga en to ɗum kadi ganduɗa waɗino caɗele mawɗe ɗum ɗon fof so Allah newno yi yeeso ma to ma en garoy hen so Allah jaaɓi.